assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e yafnade. E jamma hande o on jiwinda ɗo ko goo wonande yiɓe lewru ndu hande ko jango woni goo moɗon wadde o jii goo nani watte hen noon ko darɗe 10 nani mbaɗa ɗiɗi calmina mbaɗa ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina wona calminali 5 kala hen darde noon janga hen fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabiɗi saɗa wawi a wawa ƴeewa ko mbawɗa mbaɗa hen ndewna hen qul ya ayyuhal kafiruna gotol saɗa wawi a wawa ƴeewa goɗɗum ko mbawɗa mbaɗa ɗon ndewna hen qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi saɗa wawi a wawa ƴeewa ko mbawɗa mbaɗa hen ko darɗe 10 wonɗo mbaɗa ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina mbatta ɗiɗi calmina wona calminali 5 hawra darɗe 10 kala hen darde fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi qul ya ayyuhal kafiruna lawol gotol qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi ko naafila wona farilla sa waɗi ka korowo sa waɗani ka korowo gandira noon pamira noon ko woni hen e baraji ko noon ene heewi Allah ne andi ma yoɓe ɗum wattan an panda gona ko yewde Allah sa gay gaccida Allah jobdi muɗum yamma ƴette ɗo e fajiri to mbari ɗum ko moƴƴata woni hen yo Allah wallu yaren yo jom wal wassalam.